إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم بندرا بجول من غير هندي ولا يوم الخميس يا سجنا chairman Ahmad Tidiane Alpha Musliman ba do legal meden kidin kare galle chair samasa hande non ko nyalawma alkhamisa lewru jawaharan ne yar hande balde nogas e jeegom nyalawma alkhamisa e kongol bingol non nogas e jeegom won yar nogas yedi ko enen kam nanguden ko nogas e jeegom jawaharan e ceerno kongol yesmo isa. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. تشغل لكتدين تشيرنا من محمود جالو جاتو وچ جادار خليفة من جنار من تشيرنا من أحمد تيجان الفا ممثلي ينتو تشيرنا من تشيرنا من تشير أحمد تيجان الفا ممثلي ولغان من كيلين كار قال من تشيرنا سامسا وندو تشيرنا من تشير أحمد طابتون تولو تشيرنا عثمان كان تشيرنا كالا تون تنجيلون وندو جايدان كو مو إيسا ينسنغو لنغو شام ngari kadi jokkure yewtere men jewte men islam inchallah e namde grande en ma ceerno men khalifa men jinnaɗo men ceerno Tidiane waɗanen inchallah no hanirtani kadi ceerno en duwanima kadi yo Allah junnu gurnam yo Allah ɗaccu dental men en calmi dendagal serembe sirifaɓe moƴƴuɓe dendagal almuɓe e dendagal dente men whatsapp ɓe calminama funnague hirnague rewo worgo ɗum noon bisimilla hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. mi salmita mama an tan goto ko calminɗa ko mi salmita mama dendagal yuɗo mon wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu rasuluhu. Yo Allah waɗan julɓe e moƴƴere. Yo Allah waɗan julɓe ɓe moƴƴere waɗan dendagal windere nde fof moƴƴere. Yo Allah waɗan julɓe e moƴƴere. Yo Allah waɗan julɓe e moƴƴere. Yo Allah waɗan dendagal windere nde fof moƴƴere. Yo Allah waɗan dendagal windere nde fof moƴƴere. Sukaɓe meɗen ɗanniɓe wonɓe e sohlaji yo Allah ittanɓe sohlaji ɗi. Sohlaji ɗi ɓe gondi toon ɗi yo Allah ittanɓe ɗi e sohlaji. Sohlaji ɗi ɓe gondi yo Allah kamɓe yo Allah ittanɓe toon ɗi e sohlaji. Yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe yo Allah danduɓe e ɗiɗo miijoji bonɗi ɗi ɓe miijante. Yo Allah danduɓe e ɗiɗo miijoji bonɗi ɗi ɓe miijante e ɗiɗo anniyaji bonɗi ɗi ɓe gandiyante. Ɗum noon ko kala leydi mbawde wonde hay so Arabie Saoudi sene juurano sene miijanoɓe anniyaji bonɗi yo yante mum haɗan ko ɗi. hay so Arabie so timɓe Allah ko barkala arfa yen mo to wonto hay so ɓen sen miijano hoɓɓe ko Allah bonni ente maɓɓe yaɗan koye ɗi ko ni sappote goɗɗum ala yimɓe miijantako yimɓe hono muɗumen bonande saka miskineɓe saka daaroɓe saka julɓe saka fof leyɗele ɗe fof no goodi fof ala hen fof hande anniya muɗum bonɗo ala e koɗo ala fof leydi ganduɗa anniya muɗum bonɗo ala e hoɓɓe ndin ala wona Arabie Saoudi wona ko wona toon haynere nan toon haynere nan toon ala fof hande leydi mbimami ndi gondi ndi anniya muɗum bonɗo ala e hoɓɓe sa nani kay ala wawi koɗɗo sakko wali fawo dow wona bamma wona ujumol men ay ndir jiiri jaam gogo moɗon accawele Allah dina way koɗo sakko way fawo dow Allah dina way koɗo sakko wali fawo dow wona bandi gorko wona ala fof hande leydi mbimi gondi aduna hen yiɗna hoɓɓe musiba ɗin ala la hawla mabɓe wona ɓoota mabɓe ko Allah jogui yo Allah dandu hoɓɓe ɓe e musibaji mabɓe yo Allah reen hoɓɓe ɓe e musibaji mabɓe yo Allah waylu ɓerɗe mabɓe ɗe fawde hoɓɓe ɗe e moƴƴere mi jangi nabi sallallahu alaihi wasallam jafoɗon noon ko hanki ponɗen wadde yewtere hanki komin toɓaɓe no feewi nde mi jippima ɗo no feewi alhamdulillahi rabbil alamin ɗum tardi en e ñalawma hen kadi en keeɓi kadi sankare joom suudu meɗen tokos no wiyete ɓi ceerno Aliou Badara joom suudu ceerno Aliou Badara mbimi kono o wiyete joom suudu miñi meɗen tan ɓi ceerno Ahmad Tidiane Madina Gounass
jom suuɗo ceerno Ali Badara eɗen duwono ceerno e dendagal ko taari ɗum fof e ɓesgu muɗum fof no fotiri wonɓe ɗon e Madina e ɓesgu makko so wiyama ɓesgu makko dendagal almuɓe fof tijani ko fof duwona am eɗen duwonoɓe nde ɗo ruttade yo Allah yurmo jaaɗo o yaafo ɗum yo Allah harmo aljanna yo barke makko hedde o ko ɗacce kanko debbo cankiɗo yo Allah hedduɓe caggal maɓɓe ko juuti yo Allah hedduɓe kamɓe caggal maɓɓe ko juuti Allah heddene fof caggal maɓɓe ko juuti en ɗo noon ceerno Ali Badara e dendagal mowniraɓe muɗum fof e miñiraɓe muɗum fof en duuɓima koye sobaka he tinɗen ɗum en jarama no fewi bandiraɓe mbino de ko ridduno goral so dartaki ala ko goral dartoto ko ridduno goral so dartaki ala ko goral dartoto hande koye masalaji meɗen tan jahannoɗen won namde ɗe kemnoɗen ɗo walla jaabuji ɗe kemɗen ɗe mi wino on jomumen koko majjirimi e nder portable he kono mbaɗa reeni masalaji ɗi hen masala goto ko masala Aboubacry Thiam jeeyaɗo horko ƴere binoɗo kañum ceerno Mansour tawi ɗum France waaji goto mi Sade maayi toon ene jaa Yacine Lakki nden on heblama ha gasi ɓe mbi ceerno Mansour no woori ɓe min gayni o wi bisimilla gadde o juule ɓe mbi aha komin anniɓe no nawdemo mbi eyyi ceerno Mansour wi juulema min noon mayɗo juulete ko gotol adama ba mawni ko adama ba mawnu Sade o walla so miñum kanko Aboubacry Thiam no o wiiri won ene yaada e goski he kanko mo tawa wonani Allah ala o wi aha o juulama mayɗo juulete ko gotol mi reeni ɗum on audio mi ronki yitu ɗum kam mbaɗa reena kam won goɗɗo noon filmi e nder jewte ɗum ko yewtere tan hakkude am e muɗum mo waɗani inde mum haalta inde muɗum ɗum jarani won goɗɗo tan filmi wi ganda noon nden ceerno Mansour so waɗi ɗum ko kañum jultuno gaga Fouta ga ceerno Abdourahim Talla nde juula Dakar yani tan ko yidde loonude konngol ngol ceerno Mansour wi mayɗo jultata gotol ngol tan ko noon accire noon tan ɓaari ko noon ngako ni tan o jaɓori kam o wi gandano ko kanko jultino ceerno Abdourahim Talla Allah jama Chérif nde juuli ɗum Dakar kanko ceerno Mansour kanko jultino ɗum o wi te kadi nanmi kadi koye kuuno ko maɗa ko nani kam ko kayne woodi ko nanmi kunoɗe ɓeɗo ne kayne woodi ko ceerno Mansour jultata ko ene woodi ko nanmi ko ene woodi ɗum ɗo ne kadi ko nana ko kadi ene woodi ngako misaluji tan yaha wona ko haalata ha ɓeydo labde tan ha laɓa laɓɓine wona oɗo kam Aboubacry koni ceerno Ibrahima Baydi e ɓiyum Mouhamadou Rasoul garɗo en heɗade ceerno Mouhamadou Baydi ceerno Ibrahima Baydi Sall to Dulde hakkude makko e ceerno Abdourahmane Banaji e ko o tawa e goɗɗum e ko onani keɗoɗen daɗe mabɓe mi yiiti audio o keɗoɗum ɗum onon bandiraɓe heddi ko biyeteɗo suuɗe wicara ha tijani ko biyeteɗo suuɗe on wonno mawɗo poor ko on wonno mawɗo poor eywa ceerno Abdourahmane noon jippoto ko kanko ceerno Abdourahmane Banaji noon jippotono ko suuɗe o so yeehi Dakar Allah hoddiri wi Allah hoddiri eywa nde suule o hawri e ladial nde suule o hawri e ladial tawi kanko ceerno Abdourahmane Banaji omo Dakar taw kanko ceerno Abdourahmane Banaji omo woni Dakar omo jippi ɗon omo jippi suule o galle muɗum eywa sinthi bamɓe naɓɓe e koreji toon ndi ɓe ndendi wi sinthi bamɓe naɓɓe e koreji Banaji kam fo tan ɓe ndendi eywa mbi ɓe jiiɗi ko soɓe keblimo o juulamo ɓe jiiɗi ko soɓe kebli suule o ceerno Banaji juula ɗum ɗon e Dakar he o wi ɗum de ko sarɗi ko ceerno Banaji wi ɗum de ko sarɗi so on jultoytakomo son nawtimo Fouta mi juulamo ɗon so tawi oɗon jultoyomo so tawi noon ko on jultoytoɓemo Sinthiou Bamɓe nawemo ha toon so yimɓeɓe gardi keblonmo toon
juulo mo toon taw wona mboɗo juula mo ɗo omo yaha toon o juulte ɗum ceer banaji wiɓe ni kamɓe o juulete tan gotol wi ceer banaji ko gotol tan o juulte ɗum woni ceerɗo o mo haalda e miññi ko goɗɗo omo haalan ɗum haala ka mbeɗo yewtana miñam goɗɗo haala ka womo yewtana miññi ko goɗɗo haala ka on jokki hen ɗum ɗo on jokki hen ɗum ɗo wiine tawande waɗata nde o wi ceerno hamme mo ceer banaji won goɗɗo artiranoɗon won goɗɗo artiranoɗo banaji ɗo zamanu o heewi o wi zamanu o dental ngal heewi yimɓe heewɓe nooti gure kewɗe kadi nootiti janayse o ɓe mbi yo juulte ha ala ko heddi o wi ha ala ko heddi ceerno hammene juulirani ko kañum tan fada ɓe mbimo ceerno hamme joni dey ewa ardama haɓe dari ɓe mbi ceerno hamme joni de ardama ha ɗo ko an tan fada ceerno hamme wi ceerno aliyu o wi ceerno hamme salbanaji wi ceerno aliyu Thiam min dey ceerno hamme mo ceerno Ahmad Tidiane juuli ba Madina Gounass juuli mi suusa jultade ɗum an noon saɗa suusi an noon ceerno Thiam saɗa suusi jultade omon ɗon mayiɗo jultumo ceerno Aliyu Thiam kañum ne wi min ma suusa julde min ceerno Aliou an ceerno hamme ma suusa jultade an ceerno hamme ma suusa jultade min mi suusa jultade minne mi suusa jultade o wi ɗum noon ubboyem ceerno hamme wi ɗum noon ubboyem ade haala ɓe ɗum woni haala ka assalamu aleykum Ibrahima Beydi Sall ɗum go wurti Allah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seydi Ba mi salminima mi juurimama ceerno Ahmed Tidiane Alpha salmini mi juurimama e ñalawma o mi ñaagimama du'a o miɗen duwo kadi yo Allah julnu gurdam ma yo Allah renirno deftere Allah ndeni barkenelaɗo Allah ɗo almurudu wonto ceero mum min kettima yewtere ma kadi min beltima hen no feewi e masala mo kalnoɗa o ko noon tigui sule o e hoore mum jeeyi galle o ceero banaji jippimo caggal nde o faati noon ɓe mbi ɓe jiɗi ceerno banaji juula mo hade makko yaade Fuuta ceerno banaji wi so tawi somi sarɗi mi juulan mo son jeehi jultoyoɗon mo nawemo ha toon juulan mo min mi juulan mo so tawi kay mbiɗon ko yomi juulmo son nawimo noon on jultotakomo so tawi somi juulimo son nawimo woɗɓe jultotomo nawemo ha toon pewnon mo mofton mo juulan mo on ko masala goɗɗo o ko goɗɗo maynoɗo banaji ɗo Allah waɗi noon zaman o heewi a ceerno Thiam fof ne jeeya arɓe he joni noon ɓe mbi ceerno Ahmed Tidiane noon on juulimo hade makko arde ceerno Ahmed Tidiane juulimo nden waari dental ngal reerɗi yidde julde mo wiine jultomo ceerno hammene heeɗiɓe ha gasi ɓe mbi ceerno ko an fada yimɓeɓe konngol ko e ma heddi ceerno hamme wi ceerno Aliou Thiam min demo ceerno Ahmed Tidiane Ba juuli min mi suusa jultade on an noon so tawi aɗa suusi jultademo o mon ɗon ceerno Aliou Thiam heɓɓiri wi minne dele ceerno hamme ma suusa jultade an minne mi suusa jultade on ceerno hamme wi ɗum noon ƴettemo ngubboyenmo e won masala ɗimmo o Seydi Ba mo kalɗa alhaali julde avion o kanko ceerno o wi ko ceerno Mouhamadoul Amine Gemmu ceerno Mouhamadou Lamine Dia on kadi waddano ɗum on julno hen e avion on julno kalɗa kañum e Alhaji Ibrahima mo mbiɗa kamɓe gondunami jadanno Makka o wi kadi ko Alhaji Mouhamadoul Amine Dia Gemmu inchallahu taala Seydi Ba gurdam ma ko nafoore ɓolde yo Allah jun gurdam wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh onon bandiraɓe ko noon keddori noppi moɗon wona e huno kam yalti wona e maram reɓi mi haalani e deftere haalɓe ɓe fof goto hen fof kam mataw ɓe jiimi koye deftere tawi ko bindi wonno ceerno Abdourahmane Banaji kam alhamdulillah rabbil alamin ɗon tan bindol haɗata e yananede kadi ɓiyum kadi rewi ɗon ceerno Aliou Thiam ene wuuri
ceerno hamme mo ceerno Abdourahmane ene wuuri naam ɓeɗo fof goto tan fof wi ala naam ko wi ala ko ala naam ko wi ala ko ala tan kadi wonta e naam wonta e ha lakara naam jultade mayɗo naam ko bida karmuɗo naam nelaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗani naam ceerno Alhaji Mouhamadou Saïdou kañum jeeyi dental muɗum kañum Allah hokki naam ha maayi kañum jogui naam ala nando naam ala lomto naam ala sindo naam ala sikke naam ko waɗani ko wattake ko waɗama caggal makko ko waɗani ko bida karmuɗo naam haram naam ni tan foti goɗɗum ala naam haydara goɗɗum mbattata hen min naam kadi so Allah jaɓi ko ɗo haaɗi jultede maɗo ceerno Amata Diallo juula maɗi julte ɗo haaɗi naam inchallah naam mi wona Allah naam mi wona nelaɗo Allah mi wona hay fuu sala ko gonmi aduna kono ko ɗo haaɗi ceerno Amata Diallo juula maɗi julte naam wassalam naam naam goto fof no jogui ɗon jinnaɓe moɗon ni ko noon woniri jinnaɗam mbimi naam no woniri jinnaɗo meɗen enen foof ni minne ko jinnaɗam naam mi yawata ko jinnaɗam ha waɗa gollal naam mo jaami ha dukkumi ɓoggol diine l'islam yo waɗe dandam naam fooɗa waɗa no yiiri naam won waɗa hunde mi ruttomi fawta hen yamirore won naam abada naam ɗum wona e gumde ceerno jeeya naam wona e dettinde ceerno jeeya naam wona imanagal billahi jeeya naam ala naam onon fof kon almuɓe ɓeɗo gandi naam ceerno maɗa walla khalifa maɗa naam mo jaaɗa ha kemɗa martaba saɗa duwo naam silsil maɗa naam faade ene laaɗo sa sallam koye muɗum garata naam ɗon daƴata naam a fata hen bamma a fata hen nenema a fata hen goɗɗo naam on so waɗi hunde a watti caggal muɗum naam feññine golle maɗa an ma taw a yonaka ɗum naam nelaɗo sallllahu alih w sallam naam nde jultoto debbo o nde wiyani en barkinoro naam nde o julto debbo no oyon barkinoro naam ala naam so tawi noon kamɓe sahabaɓe mbiɗon juuli mbaɗi yamirore ko nelaɗo sa sallam yamirani ko naam ɗum ko ɗayri muɗumen kam hen toon naam nden ɗayri firtata ko naam sarɗiyeji nelaɗo sa sallam haaliɗi naam so tawi o maayi haaldani joom binde haaldani joom alluwal walla joom ɗarewal walla ustade ala naam kono haal pulare bandiraɓe ɓe kono kaldanmi naam o nani naam nelaɗo sa sallam nde wimi so tawi o maayi tintine kam nde wiyani ko nde walla ko nde naam haalani kadi nde o mayata naam so o maayi konngol muɗum mbiyani tintine kam naam debbo maayi naam ɓe jaggi ɗum ɓe gubbi naam soɓe juuli Allah andi soɓe juulani Allah andi soɓe lowti ɗum Allah andi soɓe lowtani Allah andi naam kamɓe hen toon konngol noon ngol Allah wino yo naɗo sallam ɗoftengol naam yumgol waɗi ngol ko yamiri kañum yamiri naam ko haɗi kañum haɗi naam ngol kam kamɓe sahabaɓe ɓe goppi ɗum naam walla ɓe goppani so neɗɗo woppi konngol annabi sa sallam wiyetake ko fasiki wallaki walla kefeero naam no wiyete wiyeteɓe fasiki ɓe ɓurani ɓe foti walla nafiki ɓe foti ko woppunoɓe yamirore makko naam abada hefreɓe ko banggue naam ɓen kay Allah haali ɗumen naam naafigueɓe ɓe noon ko gondunoɓe makko naam wiyoɓe ko julɓe naam ene mbaɗi koye mumen julɓe naam ɓen nan hen mbiya naafigueɓe naam woɗɓe nan hen naam ko winoɓe ko julɓe ene mbaɗa no mbaɗa ni naam ɓenne kadi mbiya kadi ko fasigueɓe naam ɗum fof noon ko wofde yamirore makko kanko annabi sallam naam ɓeɗo sahabaɓe noon koɗo gandi no mbatton ɗum naam kadi ɓe goofi ko yamirore makko naam mo Allah wi naam teddugal Allah naam e jiyaɗo muɗum o e maccuɗo muɗum o nelaɗo sallam naam wi ko kañum naam e maccuɗo muɗum o naam kala gofɗoɓe ko kala gofɗo yamirore mabɓe ko jahanama fayi naam ɓenne kulɓini ɓenne kulɓi mbiɗe ko jahanama fayi naam ha ene hulɓini deftere Allah haalde deftere ana hulɓini naam so tawi mbaɗa haala masalaji temedere naam woni hen colluɗi woni hen ɗe cellani kala keɗiɗo yo ittubo sellani o haalnami naam yo masala mo mbiɗa oɗo sellani naam on addu ko wona haare naam wona aɗani ko guittirɗa aɗani dalil ma naam numéro am naam 46 naam 85 naam 49 80 naam numéro am 46 85 49 80 naam numéro am mbimi ko 46 85 85 49 80 naam whatsapp e appel fof foti naam o nani naam goɗɗo o ko 47 naam 13 naam 86 naam 04 naam numéro am goɗɗo 47 13 naam 87 86 04 naam
so tawi noon an aɗa andi a heɗima kaɗiruɗa ko suba Allah ba andi mbaɗa bonni a fewnitana a joguima hen ñorto walla a joguima hen dengi an kam a caliɗo fewnademo mi yarlaki mi yafakima fewnu deftere Allah fewnu Qur'ana fewnu haala meɗen ha fewa so mbaɗa jogui temedere masala walla masalaji temedde walla masalaji ɗiɗi ɗi ganduɗa ɗiɗo ko bonɗi an aɗa jogui ko filtiɗi addu mi yamirma ni mara mi rokkima mi rokki dendagal kadi julɗo fof ɗo woni kala julɗo ɗo woni jiɗɗo namtademi ko kalmi ko ene ani ɗum walla ene weñƴi ɗum walla ene weeli ɗum 46 85 49 80 46 85 49 80 47 13 86 04 ala paddal ala guddugol ala haydara yo Allah dandam min e hebde konngol mi huccita e banda men mbaɗa haala taw koye deftere Allah e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam mi fefino ɗum pour yidde wiyeede eskey min kam ma jogu mbiram eskey ha yi ɓare komi ƴetta toon min kam mi dañi han kadi indam ko kalam minen giƴam ala so wona noon famɗude duuɓi Allah famɗude ko andi aduna he min kay won adi ɓe ƴettade ha won leydi ceerno Mamoudou Dia wonmo ƴettaki hay sahabaɓe ono keɗi Mamoudou Dia goto son ƴetti bandaji makko mon keɗo mo ƴetto sahabaɓe omo haalen konngudi bonɗi ɓen ngala baw mon ko ni woni mbaɗon kulon walla ɗiwon kulon maɗi cusun gurdu won mbi komi ƴettotoɗo Yunus gonɗo ɗo walla aɗa tuwa heele mo Allah huuɗi o on hol wali wi e Fuuta mo ƴettaki walla mo huuɗani on kulɓe ɓaade komi laƴo o wona mi ala ɓe wonde ni ñaayam won ari ɓe mi ƴettade kaldan minen komin neri jen minen bona neraka ƴetto an kam mi ƴettaki ma mi ƴettaki bama ala ko mbaddu e maɗa hayre an ƴetto jamɗe ane ko mbaɗantuma holko ɗe ŋatirma konngol la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulima ngol haalama hande ko kalnomi ɗum bonni duuɓi 12 e oɗo ñalawma ɗum ko yiɗɓam telfintami ene kalnomi ceerno aɗa haala yewtere ma nden ɗumen kono noon konngol ɗum mbimmin teyi on ganda deftere Allah fus wala gonɗon hen ko Allah dagni ɗo neɗɗo ƴetto ha fewane kay ɓaɗi kay ka toñaɗo oɗon gandi mbaɗandi joken ko joni noon nden nelaɗo sa sallam wiiɓe tintine kam ɓe tintinani ceerno oɗon ƴetta garude a faami joni ɓaade ha hande koye on masala jahaten no jahaten eɗen gartuɗen foof juultade maɗo kanko bida tan ko karmuɗo ko bida karmuɗo ko baytel ko juuɗe fof attata koye amata an o jeeyi mayɗo ma sa yiɗi juula sa yiɗi mbasa juulde koɗoma haalde haɗami haalde on ala fenade saka ato gartuɗo ha jinnaɗam mo juuli rutti en somi daɗi warde mo somi ƴettimama tan yeeɗ mom la hoore jeeɗa wona addum dalilaji dalilaji ɗi fof mi yii alhamdulillah no jiiru ni mi yii mi yiɗi kañƴi fof alhawili l fatawa yo Jalaluddin Suyuti sappo e goo masala nate hen wattande makko kanko Jalaluddin Suyuti o wi ko ɗum ɗo fof wasde juultade ɓuuri je kitabul ummi lil imam Shafi'i nan toon sappo e nayyi masala ɗum ɗo fof o wi wasde juultade ɓuuri mino kalnomi ɗo Shafi'i en arbatul mazahib en ngafare muɗum ɗen e moɗon defde moɗon jogui sa dañi nelaɗo maɗa ka almudu hayso fummo guileta gonɗa ndel mi totuma deftere nde mi pipatanma masalaji mi totuma hen walla mi haalama ko yeyete cooda so taw kitabul ummi limi am Shafi'i sodata noon mbayram temedere e nogas nayi ujunere Idrissa Ba almudu ceerno Abdoul Sadel namɗemo alhawili lil fatawa e Jalaluddin Suyuti nana yeeye ene wawi leydi ɓurata ujunaje sappo e joyi walla sappo e jeego ƴeewoy toon wona oɗon kaɗa waɗe tuggi lakadari ha faade Khalil ko wondi kam ɗum mari min mi haali ha lakadari min kalmi ko haala goɗaɗo kalmi ko haala annabi sallllahu alayhi wa sallam ko waɗi e ko wii so tawi koko Khalil woni muntaha elmu moɗon gandal moɗon mbiɗon masalaji nan toon min ka haade masalaji am ɗi masala Khalil kay nan toon enen wawi leydi
ففير توكي زنا نعم يرمون أزواجهم يرمون المحصنات نعم مووي مسألة وكموي حيث توي دب ما لا غود سود بري ودري يا نو دو سي دي جي دا نكاي تورو دم ko wala bi نعم on masal mi do sel mi do gila ya to haga نعم mi do ko har fo ala do mi do har mani ha نعم mi do yonu do sey de ha ci to ko hurun maqsuratun fil khiyami نعم wadana bi hudumaji نعم wadana ba galleji نعم ene ciura ene kudda نعم bien so tawi ngada ana feliti tukku dumen abde sey deji di wana jogidi so woyli mudumen naata e bitikel نعم ena jangam tabon tew نعم ene janga sanda yem jaka gerte نعم ene lijo on نعم no batta woni yonu de sey deji o jata kaltongo نعم min mi haldani yobon نعم ballo yo salnitu نعم chaque wede toggi lakhdari haado نعم salahu yel modon ibrahima نعم ngel mbino don mu gadde batulisi en asmaaw yen pour ko gasen نعم gasse gewiridi ko yani نعم sala ngadde hitabe dubi di kal نعم masala fof mu ngadde ko man dippon hen نعم khatam bon نعم masala meden so tawi neddo tawi almami jaggi e ko pidda dama nden der nde نعم hitani eden nuka نعم walla نعم bido la نعم qabla an yarka نعم qabla an yarfa ko do senude نعم man adraka al-imam qabla an yarfa نعم qabla an yarfa نعم wana goto fa ka wana goto نعم so tawi ko di mas'alaji ngi ton di cellade celline نعم qabla an yarka نعم ana dadama farillahi nayi نعم heban dar ndaw to fana mbila dayi dan نعم dara naari takbir hiramo نعم takbir ram ko farilla نعم anniyo نعم ko farilla نعم fatiha o نعم ko farilla نعم no wori نعم dum do sa dadam no ko nanja dar نعم so tawi non wi mo don gandi won masala mo kalmi so neddo en andi ko boni نعم so neddo suuri ko wata al suuru dum ando lakara نعم so neddo suuri kam e ko bonnumi e diina l'islam e masala mo kalmi نعم en andi ko buri wona bayile betal jo so tawi o suuri ko wata al suuru ma don lakara fof نعم fotiri نعم nela rasul sallam bi be tintine kam نعم be tintan be mbadi ko be jidi نعم dum ko fuure mabbe e daire mabbe نعم mari kambe kam nela rasul sallam hay kambe pada نعم ha nela rasul sallam arabiya be ko holko padan ton mo kay buri نعم maddi ngala adin hagilaji be ngala dum نعم ma taw saydu sayiru نعم lodi ndi kambe ko be suminyaabe won ko be dañata hen نعم aha نعم e keji mata mi lodi be ngobbi نعم lodi ndi ceerno medon gon bari nyamon mabbe gon ko do نعم ma lu tanajo naaji jona sabo ga yaare نعم non ta نعم kambe won ko be damni hen tan نعم so nan ala ko be damni e lodi e mayde نعم be jahata be koyno kongol annabi sallallahu alaihi wasallam نعم te en do ne bure danaki نعم mal so padi mo habe don ko banda نعم wi'be pad ha wede نعم la sallam ara wi'be ko han feldabe kay ko han non fati نعم feldabe dum نعم buri feldude be kay ha hafto en julde en julto نعم wala bandirabe نعم nelado feldabe نعم ko hanno on tan wirndomo نعم fum ari en yona نعم buri kay nelado feldabe نعم on gofi yamroram نعم feldabe dum نعم wala نعم be mbi o mayi نعم o yo mayi نعم kanko la sallam hakke no wattiri haqilla e debbo نعم kaari dimmere nde نعم holko be padante haane rasul sallam ara namdobe نعم ndebe mbadi ko mbadanno ko so rasul sallam naati jama ko haadibe tukkaade nofre mudum haade mudum julde be ma debbode mayi نعم daari didi نعم daari tata bernde نعم ko haadibe so rasul sallam juuli julum hawi assalamu alaikum نعم goto mabbe lada ha yetto rasul sallam an debbo mayi نعم holko padante haane rasul sallam namdo نعم to na daari نعم walla wemre نعم walla muddidde نعم ko rasul sallam adfo haalde نعم kadi be ngofi mari ko mbari ko dum be ngol ko gonga نعم ko gonga mo yo mo ngut نعم sino sahaba wo fon na ne rasul sallam be fon be ko gongol نعم abdullah ibn ubay ibn salul an kay den bi ko gonga نعم nde wila in raja'na ila al madinati la yukhrijana al azmin hal adalla نعم ko Allah jabi wali la al izzatu li rasulihi wal mu'minina walakin al munafiqina wadan
don wori yimbe be ko nafi gabe naam ko Allah wibe non naam walla naam hol ko be cuudante ne sallam hol ko be ngofanta yamrul mum naam ha ena ara ena namdo naam daayri e muddide e fuyde ne bura do naam walla so be mbi o maayi naam na sallam gi dengi o maayi naam mbi o maayi gila jamma naam be mbi ko gila jamma naam min gubbi mu e don jul fajiri gila jamma naam dum bi don ko pewal naam daari dimmere tintina daari mabbe naam na sallam jaabade be naam wiide be mbete me wi'ana on yon tintinam naam daari dimmere naam andi kay ko haalno adam ko so madi sikiram naam kanko kam o tinni dum naam baado fof sen kongol makko kanko sallallahu alaihi wasallam mbele mi wi'ana yon tintinam on gantu joni naam daari tatabere walla nayi naam fuure mabbe be mbi taw jammini kambe buru maddu jamma naam mar jamma weta naam jammani weta naam walla naam jamma ene weta naam sobe padima haw ari ko banadam naam seedan do be dum naam be taw jammini naam taw jammini o naam ndew wi tan taw jammini o hafso dari naam king o fawtane goddu naam ada andi kam o yaadani belem naam bandirabe naam ko metti annabi sallallahu alaihi wasallam bi don nyemtida naam walla naam bi don do nyemtina ko metti annabi sallallahu alaihi wasallam bi don odam badam suno odam badum barke norade naam na sallam ummo daki e weltare naam julto daki e weltare naam odon gandi naam ummo daki e weltare o fokkito yi naam o juuli haw o gayini o juultaaki na sallam juultaaki naam julbe hay gotal day saliki naam ubbe ma do julbe hay gotal day saliki naam yobe yewene moy naam so be jogi no salika be jogi haqillaji naam so be tata so be ne ko ma dañ kam gotal be wi ala da cen ha wet naam heddo lural non so tawi o wi ko hanno na halen mi ha min kam min bini naam nyada fu sahaba ben yakunuje lurundir naam saro kam misal goto naam wondo amr ibn al-as naam